O ina, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabina wa ij'alni min al-mutatahhirin." Ɗiɗo woni sunnaaji salligi ɗin. Hannde fuɗɗoɗen ɗo jiim, makruhatuhu, añaaɗi salligi ɗin. Maana ko añaa waɗegol e nder salligi. Kono haɗe ɗe hatta waɗde, si on tigi waɗi ɗum, bonnata salligi on fewde. Kono si ko tembetere o waɗi, tembete o waɗiri, ɗuytay baraaji ɗin. Ɗin ɗon ko honɗi? O wi aranun ɗum, "Attawaddu'u fil makani najisi," ko salligagol e nokkuure soɓunde, nokkuure ka soɓe woni. Fii on aña salligagol e nokkuure ka soɓe woni. "Lima yukhsha an yatatayara ilayhi min annajasati," sabu ko hulaa kon wota wiiru ara yana e makko soɓe on. Wota ndiyan ɗan paccito ɗan yanoya e soɓe on, ɗum paccito arta e makko. Ɗo, ɗum ɗo holli si tawi on tigi no felliti ka soɓe on woni ɗon, ndiyan ɗan hewta toon sakko ɗan yiltita soɓe on e makko, haray añaaka. Wano hurgooji ɗin ni, hurgo interne. Jooni, chambre ji buy haray, yimɓe no waɗi hurgooji nder ton. Ɗon no sella ka on tigi salligoo ɗon, ko on tun on tigi laɓɓin ɗon haa laaɓa poy, o itta batte soɓe on, si ko hurgo njano ma hurgo to soko, o yoola fof haa gayna. Si laaɓi poy ɗon, mo e salligaade on, o wiya kadi bismillahi na ella. Ɗimmun ɗum, aziyadatu ala thalathi, ɓeydugol e hoore lootanɗe tati ɗen. Ɗon haray on tigi ɓurti, wiyaama tati a waɗi nayi, fii honɗum waɗanɗa nayi? Ɗan ndiyan ɗan lootirɗa nayi ɗon a bonnu. Li hadith, sabu o hadith mo en janngino mo ɓaawo, wonde anna nabiyya, wonde Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam, tawadda'a thalathan, o salligike laabi tati, laabi tati tere ɗen fow. Ɓaawo gayni, thumma qala, wa qala, o maaki, "Man zaada, mo ɓeydi e hoore ɗum ɗo, e hoore o tati ɗo, e hoore o salligi ɗo, faqad asa'a wa zalama, haray o bonni, o tooñi." Tammun ɗum e añaade ɗin ka salligi, al israfu fil ma'i, ko fantinagol ka ndiyan, gollitigol ndiyan ɗan, ɗuɗɗina haa boƴo baƴanno hibba. Id tawde tawadda'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bi muddi hifnatin, tawde Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama o salligike muddo hun ñeɗande hifna, ko juuɗɗen ɗiɗi ni, maana muddo hun kun, muudo hun kun, ɗum ɗo min idafati shay ila nafsihi. Muddu ko ɗum ko hifna. Yani ko ñeɗande juuɗe ɗiɗi ni, ɗum ko hifna wiyetee. Ɗum ɗo kadi no fota e muddu hun. Maana na muudoore nden dey, muudoore nden ko feere. Muddu hun kun fayda ko pooti. So waɗi juuɗe ma ɗiɗi, wona juuɗe fanɗuɗe haa ɗe tew, si ko maaro una ɗum. A addi muddu hun Nelaaɗo kun, a wancini ɗum, heeway tew. Ɗum ɗo wiyetee ko hifna. Yani ñeɗande juuɗe ɗiɗi tew. Ko ɗum o salligino. Wona boƴo bajanagol ndiyan ɗan. Hay si on tigi no e caangol iloowol. Wal israfu fi kulli shay'in manhiyun anhu. Fantinagol ngol ɗuɗɗina, ɓurtina, bonna, ɗum no haɗa e piiji ɗin fuu. Kala ko tawata ko bonnugol, ko feƴƴintinnugol, a duncitorgol huunde ɓuri ko hato jinɗa kon, no aña, no haɗa. Nayi on, tarku sunnatin aw akthara min sunanil wudu'i, ko accugol sunna gooto, maa ko ɓuri sunna gooto e nder sunnaaji salligi ɗin. Te o pasi acca ɗon, terto wuyɓagol, ma acca ɗon sorkinagol, ma acca ɗon ñittitagol, ma acca ɗon maskugol noppi ɗin. Ɗum ɗo kadi no aña. Id tawde bi tarkiha, Tawde ko accugol o sunna, sabu accugol o sunna, yafuutu ajrun, laawoto mo baraaji, la yanbaghi tafwitu, te tawa o fodda e laawingol ɗin ɗon. O perday baraaji, o foddaali e perdingol ɗin. Jowi on, alwudu'u bi fadli lmar'ati, salligagol ko sonnaajo, ndiyan ɗan sonnaajo luttini. Fadlu, koko lutti. Sonnaajo looto wano lonngal, luttina ndiyan. Ma o salligo, o luttina ndiyan. Gorko argol ƴetta an ɗon ndiyan salligora, o wi no aña. Li khabari, sabu khabar iwɗo e Nelaaɗo wonde, naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an fadli tahuri lmar'ati, Nelaaɗo haɗi laɓɓinorgol ko sonnaajo luttini. Ɗon no yeddondira moƴƴi, Maalikiyankoɓe ɓen, Hanafiyankoɓe ɓen, ɓe ƴetta ɗum few. On hadis ɗon, ɓe wihi mo buɓɓondiri e hadisaaji goo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o lootodi e sonnaajo makko. Kanko e nene Aisha ɓe lootodi, kanko e nene Maymuna ɓe lootodi. E sifo wonde juuɗe maɓɓe ɗen luutondiray. Si Nelaaɗo no ñeɗude, ta oya kañum no wisaade, no yiggaade. Si tawi Nelaaɗo no yiggaade, kan kadi o ñeɗa. Ɗo mo be lootike ko oya luttini. Ɓa jooni si on tigi ñeɗi ndiyan na haa o gayni, o wisitike ɗan, o yiggitike. Batte juuɗe makko ɗen e ndiyan kon ɗumani ga kon, so untiti ka ndiyan, haray batte makko on yahi ka ndiyan. Ɗa jillay fow. Si oya ƴettitoyi ɗon, haray o lootike batte oya. Ɓe awi ɗum ɗon, mana no lundi ha o hadis ɗo, no lundi tugaale. Tugaale aranal ngal, ko wonde gorko e debbo, huunde ko sendi ɗum ala, si naara en heɓu dalil hertiiɗo wonde ɗum ɗo sonnaajo no hertori ɗum ɗo, ma gorko no hertori ɗum ɗo. Tabitino wonde julɗo fof ko laaɓu ɗum. Aɗo maaki, "Al mu'minu la yanjus." Hadisul Bukhari, "Al mu'minu la yanjusu." Julɗo soɓata ɗo ko mu'min, julɗo. Woni gorko, woni debbo. Ɗin mun ɗum, ɗi hadisa, o hadisa mo jantiɗen ɗa, kamɓe ɓe ƴetti ɗum ɗon. E wano Shafi'iyankoɓe ɓen e Hambaliyankoɓe ɓen, kamɓe ɓe teni compte oɗo, ɓe inni oɗo ko mukhassis, ɗito ko am, oɗo ko khas. Al khas, ɓe inni al khas yaqdi ala al am. Yani khas on, on ɗon gollitirte, on ɗon no fooli, no ɓuri am on. Woɓɓe wi'i, fii hiɓɓindirgol ɗi, ɓe inni si tawi on salligodu, ma on lootodu, na ella. Amma kanko tun o hucci, o lootoyke, o luttini, o addaniima, ma o salligike, o luttini, o addaniima, ɓe wi'i ɗon haray hino aña. Woɓɓe inni ko si o wirnodoy e ndiyan ɗan, si tawi yareeni haa emo salligaade, ma yareeni mo lootaade, ɗon haray añaaka. Kono, wala kullin ka, ɓay yeddondiraama, fii sortagol e yeddondiral ngal, si ndiyan ngo no woodi, accugol ɗan ɗon, ko ɗum ɓuri. Si tawi ndiyan ngo alaa, ɗan ɗon ɗan sonnaajo on gollitiri luttini, madama ɗan soɓaali, ɗan waylaaki, haray hiɗan waawa salligere, ɗan waawa lootere longal. Almaddatu thalithatu, macceta tammo on, fi kayfiyatil wudu'i, fi mbaadi salligi. O faala tindinde en jooni, o addi farillaaji ɗin, o addi sunnaaji ɗin, o addi añaaɗi ɗin, jooni no mo faala pratiquement janngigol en ko honno salligorte. Wahiya, mbaadi salligi on ko ndi ɗo. Ɗum ɗo, o méthode makko ɗo, manhaju makko ɗo, no serti e defte buy. Defte ɓurɗe ɗuɗɗe ɗen, ɗe wolante e kumbe feere, kumbe feere, kono hiɓɓindirgol fof waɗa assemblée fof jogindira, innama ko ni, ɗuuɗa. Ɗo noon ko noon o wari. O wi o, honno salligorta battane yila? O wi, "An yada al ina'a," ko yo on tigi wallinta ho miran hunkun, yo joɗɗin miran hunkun, an yaminihi, o joɗɗina kun ka jungo makko ñaamo, In amkanahu dhalika, si ɗum no newanii mo. Si no waawi ka o joɗɗina miran ngun ka ngo ñaamo, haray ko wanno. Kono si ko robinet, ko yaar joɗɗa wona ka juuɗe turki en ɓe ɓen ɗa, ko yaar joɗɗa ɗon na ya ƴettu wallina, ko ya arta wa ndiyan ɗan. O wi si ɗum no newi yonti ƴettu catalu kun o joɗɗina ka sengo makko ñaamo. Wa yaqulu, o wiya, "Bismillah." O wiya ni. Wa yufriga alma'a ala kaffayhi. O wancina ndiyan ɗan ka newe makko juuɗe ɗiɗi. Nawiyan, tawa himo anniyi non alwudu'a salligi on. O anniyo salligi on, ko ɗo o anniyete salligi. Malikankooɓe no inni ko ka lootugol yeeso, ɓay ko ɗon woni farilla arano on, kono naa non. Ko ka sooɗagol, ko ɗon on tigi anniyoto. On tigi wancina ndiyan ɗan ka newe muɗum, o anniyo non salligi on. Fa yaghsilahuma thalathan, o loota juuɗe makko ɗen laabi tati. Ɗum woni o sooɗo laabi tati. So o gayni ɗum, thumma yatamadmada, refti o wuyɓo, thalathan, laabi tati. Thumma yastanshiqa, refti o sorkino, ɗum ko pooɗugol ndiyan ɗan pooɗira foofa ngon naada ka nder kinal. Wa yastanthira, o ñitto ɗan, thalathan, laabi tati. O naada ɗan. Go'o. Ɗiɗi. Tati. Thumma yaghsilu wajhahu, on tumaati o loota yeeso makko ngon, ɓorde honto, min manbiti sha'ri ra'sihi al-mu'tadi, o fuɗɗora ka fuɗirde leeɓi hoore makko ko woowaa ko anndaa kon. Woɓɓe ko agham, ko wiyetee agham, ko mo tiinde mum jolti haa feƴƴiti, tawa sukundu no ari haa fayda tuggi ka mbaymbayki ɗo, ma ka tiimeelooji ɗo. Ɗum wiyetee agham. Woɓɓe ko asla. Asla ko teeleende, woɓɓe sukundu ko ka tumbere hoore ga fuɗɗi fuɗɗude yaha e ɓaawo ton. O wi mu'tad ko anndaa ko. Se ndaari jonɗe e gese ɗo fof, en taway ka fuɗɗi ɗon, fuɗɗi ɗon ko gootum ko ɗo. Yani, so a wallini ɗi kolli ma ɗo nayi, newre junngo ɗo ni, a ƴetti ka, a aggiri ka hoore tiimeeɗo ɗo. Ka ɗi hatti o, taway mu'tad on fayda ko ɗo sukundu fuɗɗi. Ka, o ƴetta ɗon, o naɓa honto, ila muntaha lihyatihi tulan, haa ka hattirde waare makko nden ka juutugol ɗo. Yani o faala yedde longueur yeeso ngon, wodde ka sukundu hoore no fuɗɗi fuɗugol ɗo, ɗon haa ka waare nden hatti ɗo, ɗum ɗo o loota yeeso ngon. Wa min watadil udhuni ila watadil udhuni ardan. Ɓorde kaakol nowru, watad. Ani watad, asan ko pempal. Wano jooni, wano ko fempete ni tiggal ka ñalahol hume, ma tant, waɗe doosal ngal haa gayna amud. Si ɗum on aggaama ɗon, kono be fempoye to, ɓoggi waɗe haɓɓoye to, ɗum kadi ko watad wiyetee. Maana jooni no nowru ndun fempori ɗo non, ko ka nowru ndun fempi ɗo, maana kaakol nowru ndun, wo ɓe na shamatul udhun, ɓorde kaakol nowru ndun, ndu ɗo haa e kaakol ndu ɗo, ardan ka yanji. Ko ɗum ɗo woni surface yeeso ngon. Surface yeeso ngon, ani surface on ko be en junni ndin e yanji ndin. Yaghsiluhu thalathan, o loota ngo yeeso laabi tati. Thumma yaghsila yadahu al-yumna, refti o loota junngo makko ñaamo ngon. Ilal adudi, haa ka cemle, tukurooɓe wiyata cemle, ma ka densere junngo, ɗum ɗo woni adud. Ɗum ɗo ko sa'id wiyetee, ɓorde ɗo heɓi ɗo, ɗum ko kaf, ɗum ɗo ko kuu, ɗum ɗo ko sa'id, ɗum ɗo ko mirfaq, ɗum ɗo ko adud. Yani haa o naatoya e densere junngo ngon dow ga. Salasa noon kadi laabi tati. Mukhallilan asabi'ahu, tawa himo jartori peɗa e kolli makko ɗin. Jartugol ngon en jantino ko ni, ko waɗugol hondu ngordu ndun e sappordu ndun, nanga seraaji, becce kolli ɗin waɗa ni. So waɗi ɗum ɗon, summa yaghsila al yusra, on tumaati o loota kadi junngo ñaamo ngon, kadhalika wano ni. Thumma yamsahu ra'sahu mashatan wahidatan. Refti noon o maska hoore makko nde maskande wootere. Yabda'u bi muqaddami ra'sihi, o fuɗɗora ka hoore tiinde makko ɗo, ka hoore nden fuɗɗori ɗo. Wa yadhhabu, o naɓa noon bi yadayhi, juuɗe makko ɗen, o yaada e juuɗe makko ɗen, masihan, hara himo maskude, himo maskorde, ila gafahu, haa ka hoƴƴude, o naɓa juuɗe makko ɗen, ɓorde ka hoore nden fuɗɗi ɗo, sukkundu hoore nden fuɗɗi ɗo, o naɓa juuɗe makko ɗen, hara mo maskude, mo ñoƴƴi, imo fofude ɗon haa hewtoya ka hoƴƴudu ɓaawo ga. Thumma yarudduhuma, refti o artira juuɗe ɗen, o itta ɗe ka hoƴƴudu, o artira ɗe ila haysu ibtada, haa ka o fuɗɗorno ɗon. O wi nde wootere. Shafiyankoɓe ɓen no wi, on tigi waɗay tati, tati kadi ko sunna. Ɓay wi'aama Nelaaɗo salligi tati, tati tere ɗen fuu. Ɓe wi fof naati ɗon. Hay hoore nden, hay noppi ɗi, fof ko tati tati. Kono hadisaaji ɓurɗuɗi ɗin ko ɗi holli wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko nde wootere o maski hoore nden, naɓugol e artirgol. O gayni ɗum ɗo, thumma yamsahu udhunayhi, refti o maska noppi makko ɗin ɗiɗi, zahiran wa batinan, ko feeñi kon wo, ko suuɗi kon wo. En wi ko feeñi kon, ko ɓaawo ga, ko suuɗi kon, kon ɗo, nder ɗo ka. O lootira ɗum honɗum, bima baqiya min balalin fi yadayhi, ko lutti kon, ko ɓuuɓi, ko lutti kon ɓuuɓugol ka juuɗe makko, ɓay o waɗi ndiyan ka juuɗe makko, o maskiri hoore ndon, hoore nden. Haray kolli ɗin no loppi kadi fayin ka. Ko ɗum ɗon o maskirta noppi ɗin, wonaa yo waɗan ɗi ndiyan kesan. Wattangol ɗi ndiyan kesan, hadis arɗo e mum ngo sella. Hadis noon no woodi, kono naa selluɗo. On anndi noppi ɗin e hoore nden ko gootum. Hadis Abi Umama Al-Ba'ili, hadis wonɗo ka Sunan selluɗo ken, ɗal maaki, "Al udhunani minan ra'si." Noppi ɗin ko ka hoore ɗi jeya. Idan o maskiday, no so maski hoore nden, ko ɗum ɗan, on batte ɗon kadi o maskirta noppi ɗin. Aw, o wi, aw yujaddida lahuma ma'an, ma o heyɗintinnana ɗi noppi ɗin ɗiɗi ndiyan, in lam yabqa bihima min ballatin, si tawi heddanooki ka juuɗe ko ɓuuɓi fes. Tawi masgol ngol ɗo yorti, juuɗe yorti. Si yortaali ko on batte ɗon, heyɗintinnangol ɗi ndiyan ko sunna e riwaya goo. Thumma yaghsila rijlahu al-yumna, refti o loota koyngal makko ñaamal ngal, ilal ka'bayni, o adda lootugol ngol haa o yawtina korɓulle ɗen ɗiɗi. Thumma yaghsila al-yusra, refti o loota nanal ngal kadi kadhalika wano non, wondude ɗo kadi fotno wondude e jartugol kolli majje on. Waɗugol hondu ka hakkunde kolli koyɗe jarta. Thumma yaqul, refti o wi'a, thumma yaqula, refti o wi'a non on tumaati, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabin, wa ij'alni min al-mutatahhirin." Allah waɗan jeyaaɓe e heewɓe tuubugol ɓen, waɗaami kadi e laɓɓinotooɓe ɓen. Wa dhalika, ɗum ɗo, lima ruwiya, sabu ko filla kon, anna Aliyan, wonde Ali radiyallahu anhu, tawadda'a, o salligike, fa ghasala kaffayhi, o looti newe makko ɗen ɗiɗi, hatta anqahuma, haa o laɓɓini ɗe, anqa, o laɓɓini ɗe, anzafa e anqa e athara, ɗum ɗo fof ko gootum. Haa o laɓɓini ɗe kanji ɗi, summa tamadmada, refti o wuyɓi, salasan, laabi tati, wastanshaqa, o sorkini, salasan, laabi tati, wa ghasala wajhahu salasan, o looti yeeso makko ngon laabi tati, wa dhira'ayhi, o looti juuɗe makko ɗen, salasan, laabi tati, wa masaha, o maski, ra'sa, hoore makko nden, marratan, laawol gootol, summa ghasala qadamayhi, refti o looti teppe makko ɗen ɗiɗi, ilal ka'bayni, haa ka korɓulle. O Shi'aɓe jentiteɗo. Ɗum ɗo ko Ali, o looti, wi'aaka o maski de, o looti koyɗe makko ɗen ɗiɗi, ilal ka'bayni, haa ka korɓulle. Summa qala, o maaki, "Ahbabtu, mi yiɗi, mi faala, mi yiɗu tun, an uriyakum, nde mi hollata on, kayfa kana tuhuru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ko honno wonirno salligen laaɗo, maana laaɓal makko ngal. Tawi fayda wonaa fi salligagol fii julde. O salligi yeeso maɓɓe tun fii janngingol ɓe. O gerdini, o shi'aajo, Ali, o lootuno koyɗe makko ɗen, an luttuɗon e maskugol. An terrain o yahi accima. Ɓay ko terrain on ko Ali jogii mo. Ko on wiɗa hiɗa ñentinde. Oɗo hadis ko fillimo ko Imamu Tirmidhi ka deftere makko Al-Jami'u Sahih, o wi hadis on himo selli. Al-maddatu rabi'atu, dambu kun nayaɓun kun ma matière nayaɓo on, fi nawaqidil wudu'i, fi firtoji salligi ɗin, bonnoji ɗin. Sen andi no moƴƴiniren, anden kadi ko honɗum bonnata ɗum nani, ɓay sina ɗum bonay, sikka no moƴƴi ara bonino. Tawa golla, tawa exprimi, tawa anda, expiri. O wi nawaqidul wudu'i hiya, firtoji salligi ɗin ko ɗiɗo. Ara nun ɗum, al khariju min as-sabilayni, koko yaltiri ka laawi ɗiɗi. Ɗiya laawi ɗiɗi, fo no andi ɗi ka. Al qubulu wa dubur. Hein? Min bawlin woni ko bawle rewi ɗon, ɗum ko coofe, aw madhi ma ko madhiyu, en jangino ɗum ko ndiyan yaltojan ɗan tuma sawru ndun immi, on tigi faalama sonnaajo, ma sonnaajo on faalama gorko ha memminoto, faale on si memminoyke ɗon ha dihal ɓowrukal, soyɗukal yalta e ɗon. Aw wadi maara ko wadiyu, wadi ko matière kadi yaltowo, na fow ɗum yaltanta. Batte bawle ɗen woɓɓe si emike ɗon sintere, rawnitayde yalta e ɗon. Ɗum ɗo fow si yaltiri e ɗi laawi ɗo ɗiɗi, haray bonni salligi. Aw udhuratin, ma kabine, njano on, udhura. No wiye gha'it, no wiye udhura. Aw fisa'in, ma hendu yaltor nun ɗo, sinama fisa. Ɗon aray ndu molti, ndu yalti. Doyi, ara jorodaɓe andali. Aw duratin, ma ara ndu yaltu, ndu waɗi hito. Puu, ndu yalti fi sirri wal i'lani. Sawa an kana fi sirri aw fil i'lan. Woni ndu yaltir gundo, woni ndu yaltu, awa ndu waɗi hito, ɗum kadi bonnay. Wa yusamma hadha bil hadath. Ɗum ɗo no wi'e tayre. Ɗum ɗo fuu si waɗi, wiyete ko tayre. So on tigi no salligino, o yahi ka hurgo to soko, o yaltini ɗon ndiyam, aray o tayrama. Ma himo salligino, o miijitike fi ɓeygu makko ha sawru ndu meminike, ndu waltike tun dihal ɓasiɗon. Ɗum ɗon kadi aray o tayrama, salligi boni. Ko noon si ko wadi yalti, nden sintere, nde wiɗen ɗon ara ko rawntede seeɗa. Ɗum ɗon kadi aray bonni. Si on tigi yahi ka hurgo njano, kabine njano, yalti ɗon aray salligi boni o tayrama. Si on salligino hendu yalti, woni koye gundo, woni koye peeñal, ɗum ɗon aray o heɓi tayre, salligi on boni. Wa huwa alladhi ya'nihi, ko ɗum ɗo woni ko faandi e mum, qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maaku nelaaɗo on ka o maaki, "La yaqbalu Allahu, Allah jaɓata, salata ahadikum, julde goɗɗo e moɗon, idha ahdatha, si o tayrama, hatta yatawadda'a, ha o salligo." Idha ahdatha, so tayrama. Mana goɗɗum e ɗiɗo yalti e makko, Allah jaɓantamo julde ha o salligo. Si tawi ko salligorte kon no woodi ndiyan ɗan, haray mo selli kadi, mo waawi salligade. Ɗimmun ɗum e bonnoji salligi. Annawmu sagil, taban en andi ɗo aranun ɗum piiji boy no nder ɗon. Aranun ɗum ko bonta salligi ko yaltiri ka laawi ɗiɗi. O wowli ko yaltita ɗon kon, bawle no yaltira ɗon, madi no yaltira ɗon, wadi no yaltira ɗon, gha'itu no yaltira ɗon, rih no yaltira ɗon. Ɗiɗo jowi, si ɗi yaltiri ɗon, haray salligi boni. Si tawi noon goɗɗi e ɗi yaltiri harnangol laawol ɗo, hendu wonde sonnaaɓe ɓen yeeso ka qubul, no yaltira, henndu no yaltira ɗon. Si tawi jooni, ɗaɓan ɗum noon, no wiye ko sabilayn. Si tawi jooni wano on tigi tufaama ɗo, Allah dandu, maa ka opération. O opéraama, ɓe yaltiniri ɗon bawle ɗen. Maa ko laser waɗa, ɓe waɗi ɗo ni laser, ɓe tufiri ɗo laser hun kun, kun yaltini toon goɗɗum. Maana si ɗum ɗo yaltiri harana ka laawiɗa, bonnay ka bonnata. Ɓe inna ɗo, halil ibratu bil khariji aw bil makhraji aw bihima. Ko taskete, koko yalti kon, ka yaltiri wo, ka ko taskete ko yaltirgal ngal, ko yaltiri ɗon wo hay sina ɗiɗo. Ka ko be wona kanji ɗiɗi ɗon. Hara koko haani yaltugo wo yaltugol ko yaltira kadi ka yaltirta ɗon. Maalikankoɓe ƴetti kañum wonde ko ɗiɗi non. Koko tawa koko ɗiɗo wi'aaɗi ɗo yalti. Tawa kadi ko ɗo ɗi rewi. Si goɗɗum goo ko wonaa ɗiɗo rewi ɗo yaltiti, wano gilngi. Ɓay woɓɓe heɓay buruti, gilɗi, ko annduɗen kon yaltira ɗon. Ma kaaƴum yaltiri ɗon. Ma ƴiiƴam yaltiri ɗon. Ɗo woni makhraj on, kono wonaali kharij on. Naa ko wo yaltude ko yalti. Bonna ka bonnata, ɗo no yeddondira. Ɗiɗo wiɗen si ɗi yaltiroyi nokku goo, hara naa ɗon, bawle ɗen yaltiri nokku goo. Ɗum kadi bonnay ka bonnata. Taban si tawi koko yalti, ko yaltiri ka yaltirta ɗon, ɗum kadi no fottana wonde bonnay. Ɗimmun e bonnooji ɗin, an nawmu thaqilu, ɗoyngol tiiɗungol, luggungol. Ida kana sahibuhu, si tawi jon ɗoyngol ngol ɗaaniɗo on, muttaji'an. Muttaji'an tawa ko o waaliiɗo. Ɗoyngol waaliiɗo. Amma jooɗiiɗo, yalli si on tigi jooɗike, o ɗaanike ka o jooɗii ɗon, ɗum kadi ngol ɗoyngol ɗon ngol luggi, ngol bonnay. Tawa no yeddora, woɓɓe nani ɗoyngol wo ɗoyngol bonnay. Woɓɓe inni ɗoyngol bonnata few, wono Abu Hanifa. Heddino jooni, ɓee ɗo jumhuure ɓe waɗi détail. Ɓe inni si ngol luggi, tawa on tigi so'ata fes. Si mo jogino wano jikkiriwol, ma téléphone, sortike yani o anndata. Goɗɗo naati yalti o anndata. Goɗɗo ari itti mo kufune on o anndata. Ɓe wi ngol ɗoyngol ɗon ngol bonnay, woni on tigi no jooɗi, woni mo waali, woni mo soɓɓindi. No gerda o. Yo, ni faqudu shu'ur, yo taw tun hara o so'ata. Woɓɓe inni o, ko ndaarte ko position on. Ko ɗon hakkunde Maalikankoɓe Bagdad ɓen e Maalikankoɓe Afrique ga ɓen, ko ɗon ɓe sertiri. Ɓe to, ɓe ndaari position makko on. Ɓen si on tigi jooɗi, man si on tigi no woni e position ko tawata henndu yaltugol no weeɓi, wano waalagol, wano soɓɓindagol e woño, tawa serdu finkaande no udditi, wano e daragol. Ɗum ɗo fof, ɓe wi si ko opposition ɗo o ɗaanori, ɗoyngol ngol lugi lugga, ɗum ɗon haray bonnaye. Kono si tawi mo deppi, mo ɗon no hiɓɓondiri, ɗon no uddi moƴƴi, ɗon welata yaltude. Wonde hay henndu aray ɗon ndu yiltito ba, tawa ndu ara, tawa no baafa ngal no fermi, ndu yilto. Ɓeydi si ko ɗum no bonnata. Ɓe ga, Malikatul Maghariba, ɓee ɗo ɓe ƴetti kamɓe ɗoyngol ngol teddugol, ma ngol rongol teddugol. Ɓe alani, ɓe ndaarani position on few. La'alla o ɗo, kanko o ƴetti fayda ko ɓee to wi kon, si tawi himo on tigi no waali, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako naɗo ka o maaki, al aynu, yiitere, wika'u as-sahi, ko ɗum woni kaɓɓol, duburiiru ndun. Wo ko yiitere woni kaɓɓol gaɗaaru. Faman naama, falyatawadda. Mo salligike, yo, afa mo ɗaanike, yo salligo. Nokku goo o wi, "Idha naama istatlaqa." So wo ani wo ko haɓɓata, serdu finkaari ndin ley, ko gite ɗen. Ani fanni on tigi mo udditi gite, mo ko waawi contrôle gol hoore makko. No waawi ara ɗon o bugi toon, natta toon. Kono so ɗaanike, O wi o istat lan, aray udditike. Ko ɗum waɗi, o wi so on tigi ɗaanike, yo salligo. Jooni noon, tabiti wonde sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, iɓe jootono habbo julde, ɓe ɗaano haa ɓe hira, ka ɓe ɗaani ɗon, nana gargara. Kono koy ko hara ɓe jooɗi. Ko ɗum waɗi jooni, fii hiɓɓindirgol ɗum, ɓe immo woɓɓe juula, hara ɓe salligaaki. Fii hiɓɓindirgol ɗum ɗon, o ittintini ɗo, o inni si on tigi no jooɗi, ɗum haray bonnata salligi on. Si mo waali, ɗon haray ko yo salligo. Taban ɗum ɗo, o hadis ɗo, al aynu wika ussahi, ko am, o wi'aali ɗo si on tigi no mbelndi ma, si mo waali ma, si mo jooɗi ma, si mo turi ma, no wayi wo. Kono ɗo ko am, jooni ko waɗen mo taqyid, ko aada. En ndaaray ko, yani, aada no yaari wonde ko heewi kon si neɗɗo tawi mo waali acciti, tawi huunde ñoƴƴa duburi on, hay henndu no waawi yaltugol ɗo ŋeña hara on tigi so aali. Kono wano jicciiɗo, on tigi no sujji ɗon, ka o sujji ɗon, o waawi ɗaano ka o sujji ɗon. Ɗon haray no weli, ɗon no weli fellude moƴƴi non. Kono si ko waaliiɗo, ɗum waɗi waɗugol taqyid ɗo bil aada no nani. E position ji ka tawata ɗon henndu yalta e hara on tigi so aali, ƴetta hadis on naɓira ɗon, ƴetta ko filla e sahaabaaɓe kon hiɓe ɗaantono, hiɓe jooɗi, ɓe immo, ɓe juula hara ɓe salligaaki, naɓira e position ka tawata ɗon henndu yawata yaltugol ɗon tigi ronka anndude, ɗon no nani goy. Ɗon hino nani. Idan, tati on e bonnooji salligi. Istitarul aqli, ko haqqille suuɗagol, wirno. Wa faqdu shu'uri, e hattagol so'ugol, ta so'ata, annda ko fewndi. Hara ko honɗum woni sabu mum? O wi'i bi ighma'in, sabu faɗɗere, aw sukrin, ma sulugol, aw jununin, ma feetere. Ko noon si tawi ko gaz on tigi waɗa, wano watta ɓe opération ɓen, on gaz ɗon. Ma ko, en tout cas, ko lekki on tigi ñaami, ki lekki bonni mo haqqille. Ɗum ɗo fof haray no naatori ɗon. O wi is tawde haalatu istitaril aqli, alhaali suuɗagol haqqille ɗen wirno, la yadri, har neɗɗo on annda fiya e on alhaali ɗon, aw la yadri fiha al abdu, haray jiyaaɗo on annda e on alhaali ɗon, intuqida wudu'uhu, salligi makko on boniiba, ma bonaali. Bi misli fisa'i masalan, wano jooni hendugol yaltirgol hara ko doy ndu molto ndu yalta. Aw lam yuntaqad, ma hara salligi on bonaali. O anndata tawi so'ugol makko ngol e haqqille ɗen yahi. Mo ɗon kono haqqille ɗen o annda e huunde. Haqqille ɗen artoyi. O wata fellutugol wonde fewndo ko haqqille ɗen oori, awa goɗɗum yaltaande makko ka. O heddike jooni salligi on ko sikki sikkiijo. Nayi on e bonnooji ɗin. Massu dhakari bi batinil kaffi wal asabi'i. Meemirgol tuuba mum ban. Ko faanda tuuba ɗo, ko ko wattante tuuba kon. O anndi ɗo ɓe wi ko. Anndi Arabu ɓe innay ɓe jogi balaga. Ko onon kadi jogi balaga koy. Ani itlaqul mahalli wa iradatul hal. Itlaqul mahalli wa iradatul hal. En wiya ɗo ko tuuba. Maana ko ko woni ka nder tuuba kon woni ko faanda ɗo. On tigi si meemi zakar mum on, o meemiran nder newre nden, ma nder kolli ɗin, ani giiguri boɗewi ɗo. O anndi ɗo no so'a, no jogi so'ugol ɓuri ɗo. So jooni sa meemude ndaara si tawi no ɓowri, ma si no ñaaɗi, wonaa ni watta. Ka, ko ni watta. Ko heewi ko ngasi ko meemugol fii dakumitagol, naa ni on tigi watta. Ko ni on tigi watta. Ka, ko ɗum waɗi ɗum ɗo jogi hasasiya, no jogi ko sensible haa feƴƴiti. Mo memiri ɗum ɗon kadi tumban, aray salligi on boni, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, "Man massa dhakarahu Fala yusalli hatta yatawadda. Hadis Busra. O wi mo memi tuuba mum ban, wota o juulu haa o salligo. Jowi on e firtoji salligi ɗin, ar-riddatu ko yartondingol, yo Allah dandu en. Ridda ko yiltitagol iwa e l'islam wonta e keferagal ka wonno ɗon. Ka an yaqula kalimata kufrin, wasi o wowli joni konngol keferagal, ɓaawo himo salligi, fa innahu yuntaqadu wudu'uhu, ɗum ɗo salligi makko on boniray bi zalika ɗum ɗo, wa tabtulu bona kadi sa'iru amali golleji makko ɗin fop, atta abudiyati, e ɗi o maccinɗiniranno Allah. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol to ɗon ka o wi, "La in ashrakta la yahbatanna amaluka." Si a shirki, golle ma ɗen fop bonay. Goɗɗo salligo haa gayna. Yaw, yaw, ina, o l'islam, ɗum mi ronki ɗum koy. Tertike fes. O yaw tawa ka joni ka l'islam few. Yaw non, yimɓe waajo men, "He, kori accu, kori yilto tuuba." Inna wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Tawa noon bonnoji salligi ay huunde heɓaali mo. Bi o wolingol konngol. Joni o salligi mo o wondunoɗa, haray on haa joni marsay, ɓe inni o marsata ko waɗi. Golle makko ɗen ɗe fof taari ɗe boni. No jaa e golleji makko ɗin, hari on salligi ɗon. Ko yo fuɗɗito e baa. Ani compteur on artino e zéro. Jeegon e bonnoji salligi, aklu lahmil jazuri, ñaamugol teewu ngelooba. Li qawlihi, li qawli ahadi sahabati, sabu konngol ngol gooto e sahabaɓe makanno li rasulillahi, nulaaɗo Allah on, o landimo sallallahu alaihi wasallam, o wi, "Ana tawadda'u?" Men salligoto min luhumil ghanami, fii men ñaami teewu dammi. Qaala, nelaɗo maaki, "In shi'ta, siɗa faala, salligoɗa. Sa faala ka hara salligaaki." Qaala, o wi kadi, fay ngo landi, o wi, "Ana tawadda'u min luhumil ibili?" Ene men salligoto fii men ñaami tebbeeli gelooɗi? Qaala, "Na'am," nelaɗo maaki, "Hiihi." Illa annal jumhura, sina tun ko ɓuri ɗuɗde kon e karamokoɓe, mina sahabati, tuggi kat sahabaɓe. La yarawna al wudu'a, ɓe yi'ali kamɓe salligagol min lahmil jazuri, fi ñamugol teewu ngaari ngeloba. Ɓe hujjati, ɓe hujjinori dallinorgol, ka dallinorgol anna hadha al haditha mansukhun, wonde o hadis ɗo ko montaɗo. Wa bi kawni al jamahiri min as sahabati, e wonugol de jama dental immorde sahabaɓe. Wa min bayni, no e hakkunde maɓɓe, al khulafa'ul arba'atu, lontiɓe nayo, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, kanu ɓe woni la yatawadda'una, ɓe salligatanoko min lahmil jazuri, fi ɓe ñaami tewu ngeloba. Ɗum ɗo jumhur kadi ganiɓe ɗo ɓe mbeyni o. Ɗum ɗo woni madhab Imam Ahmad e Abi Hanifa, e ko lolli kon e madhab Imam Shafi'i, e Ahmad fi riwaya. Kono riwaya lolluɗo on e madhab Imam Ahmad ko wonde on tigi so mo salligino, o ñaami tewu ngeloba, haray kontama salligi on boni, ko yo fuɗɗito salligi on. Luttuɓe fof inno o waya. Ono hadis ɗo ko honno ɓe wi'e oɗo? Sabu hadis on no selli. Wona haala ɗum ɗon kam. Haray ko si wi'ete, hara ko montaɗo. O andi hari law kala ko yiite memi, kala ko defa, ma juɗa. Si a hariɗa salligi, sa ñaami ɗum ɗon, haray salligi on boni. Salligi ka ñaami ñiiri, salligi on boni. A ƴakki tewu juɗaɗo, salligi on boni. Ma ko sa'aɗo, ma ko, en tout cas, kala ko tawata yiite rewi e mum, rewi e hoore yiite, non haray salligi on woni, ɗum no monta few. Woɓɓe inni ɗum ɗo no jeeya ko montida e muɗum. Kono noon, ɗo ko ma massati naaru, ko yiite memi. Kono noon ko heewi tew ngeloba ñamorta ni tun si tawi juɗaka, defaka, warbaka, sa'aka ka. Tayyib. Jeɗɗi on e bonnoji salligi. Massul mar'ati bi shahwatin. ko memirgol sonnaajo fii faale. Maa ɗum sonnaajo salligiiɗo memira gorko fii faale. Id tawde qasdu shahwati, faandagol faale dakamme, ka wujudiha, no wayi wa woodegol heɓugol dakamme on. Id qasdu shahwati wa wujudiha. Ko ka waɗi kono, no, ko miɗo reeni ko windi ɗo kon, ko ndaarugol ɗum, ki faljere no woodi. I kono waɗi ɗo naaqidun. Id qasdu shahwati, tawde faandagol dakamme, ka wujudiha, aslan ɗum aslan wona ko selli. Faandagol huunde, no wayi wa si nde heɓike, kala ko faalɗa no wayi sa heɓi, musallam, laysa musallama. Tama, an-niyya, hal an-niyya biduni al-wujud yu'tabar? Man nawa at-talaq wa lam yutalliq, yu'tabar mutalliqan? No ari e nokkere goo, khilaf, wano jooni, rafdu al-wudu wa rafdu as-sawm, rafdu as-salah. Jooni, on tigi salligoo haa e nokkuure. O inna moodi, mi firti salligagol, jooni mi acci ɗum salligagol, mi acci mi salligoto ka juulirde. Tun o inna, maa ɗum mi acci mi timmina yandi. O timmina, haray on salligiiɗo on selli ka sellaali. Ma on tigi hoora jooni haa e fana. Nam, mi ronki jooni, mi taƴay nani. O yaha o ɗaɓɓira ko taƴa, o ronka heɓde ko taƴa, o inna, ɓay mi heɓaali, mi continue yandi, o continue. Non haray bonni ka bonnaali. En ɗon ko ɗum enta, yalli anniyagol ngol tun hara waɗaali. Ɗum no jogii batte ka jogaaki batte. Ɗo kadi o wi mo faandike dakmitagol. Jooni o memira sonnaajo on fii heɓugol dakamme e makko. Innen hara o heɓaali. Taban so o faandike o heɓi, ɗum ɗon kan haala alaa. Amma o faandike o heɓaali. Ko o memirnoo mo, ko fii yo dakmito makko. O memi wayi wa so tawi ko gorko o memi. Huunde. Tawi, ni oɗo wula. Hii, o kontete wa si o heɓi. E ka madhab Imam Malik no yeddondira. Tawa ɓeni so faandike o heɓi, ɗum bonnay. O heɓi o faandanooki, ɗum bonnay. O faandaaki o heɓaali, bonnata. Amma o faandike o heɓaali, ɗon fihi qawlan. Konngol ɗiɗi no ka madhab Imam Malik. Lasli on ko bonnata. O wi ɗo, "Id qasdu ash-shahwati ka wujudiha." Janngen ko windi ko. Tawde faandagol dakamme no wayi wa heɓugol mo, ɗum ɗo haray naqidun lil wudu'i, firtay salligi on. Bi dalilil amri bil wudu'i min massi dhakari, dalil mum on ko yamiregol salligagol sabu memugol hoore tuuba muɗum. Li anna massa dhakari, sabu memugol tuuba muɗum, yusiru shahwata, ɗum memminay faale. Walima fil Muwatta, e ko ari kon ka Muwatta Imam Malik, an Ibn Umar, itti Abdullah ibn Umar, wonde Ibn Umar o maaki, "Qublatu rajuli imra'atahu," gorko lunnagol ɓeyngu muɗum, "wa jassuha," e memugol mo, jas ko bakirirgol guri e guri, "biyadihi," junngo makko ngon, "minal mulamasati," ɗum ko e memondirgol ngol jeya. "Faman qabala imra'atahu," mo memi, ma mo lunnike sonnaajo mum, "aw jassaha," ma o fompondiri e makko, mana o fofi guri, o memi guri makko e guri sonnaajo on, "fa alayhi l-wudu," no fawi mo salligi. Ɗo kadi ka bonnirgol salligi sabu memugol sonnaajo, ɗo kadi no yeddondira. Abu Hanifa wi bonnata few. Fii gorko memi sonnaajo, ma sonnaajo memi gorko, ɗum bonnata salligi few. Ko ɓe memondirta salligi on bona ko sikka ka danki. Imaamu Shafi'i wi'i kala memondiral, si sonnaajo e gorko memondiri, haray salligi boni. E konngol makko go, hay si ko maharam makko o memi, ma ɓeyngu makko. Kono konngol makko jadiidu ngol, mo ittiti maharim. Konngol makko Irak ngol, ko o wi'i hay si on tigi memo yumma mum, ma bandira ma, ma ɓiɗɗo mum debbo, haray salligi on boni. Kono ko yahi Misra, o ittiti ɗum ɗon, o inni jooni ɓen ɗon tawaaka. Ko ɗum waɗi Shafi'ankoɓe ɓe ɓa sonja moƴƴi noon ka wangago ka suudu Kaaba. Ɓayno kara han goɗɗo naatirta wangago ka suudu Kaaba, fewndo hajju ma umra, o wango haa o yaltata kanko e sonnaajo ɓe memondiraali. Bal ko ñoƴƴondirgo wonde aray ko wallahu al musta'an. Ɓe inna, si ɓe naata, ɓe inna, "Nahnu malikiyuna hatta nakhruja." Ɓe malikiyankoɓe amen yalta. Jooni noon Imam Malik e Imam Ahmad, kamɓe ɓe addeta e labaaɗo. Ɓe ni si on tigi anniike memirgol mo fii faale, o memi mo o heɓi faale, salligi boni. Ɗon no memuɗo e memaɗo, si tawi fof salligi, ɓe fof ɓe heɓi faale, salligi boni. Si on tigi anniyanooki, o yaar tun buɓɓi mo, to tawa e jaa ko sonnaajo men immo ɗum. O heɓaali kadi daka men e hunde, ɗum no bonnata salligi. E wiɗen o anniyanooki, ko na kanko anni, ko sonnaajo on ari naasi e makko, kono hop, o naasi tun e plissé mo en hoore, on tun nge huɓɓi. Ɗon haray salligi boni. Amma ko wiɗen ko so anniike memugo, kanko tigi yahoyi duɗɗoyi e makko, kono hay hunde ɗum annaaki. Ɗon no yeddondira ko wiɗen ko ɓuri sellude kon haray bonnata salligi. Sabu ma yustahabbu minhu alwudu'u. Ko tawata no yiɗana salliganagol fii mum. Ya taw si ɗum ɗon heɓi on tigi, hara no yiɗa on tigi salligo. Yustahabbu alwudu'u li kulli wahidin mimma ya'ti. No yiɗana salligagol gooto kala ɓe ɗiɗo, ɓe aroɓe ɗo, ani na ɗiɗo, na ɗiɗo. Ɓe aroɓe ɗo, no yiɗana ɓe salligo. Wona farilla, kono no yiɗa ɓe salligo. Arano on, sahibu salisi, joomiraawo jokkondirgol bawle. Mo tawata bawle mum no jokkondiri. Wa huwa, ko wiyete o ɗo, sahibu salis, man la yanqati'u, ko mo taƴata, fi ghalibi waqtihi, ko ɓuri ɗuuɗude kon e zaman mum, bawluhu, e bawle makko, wa rihuhu, yo fotno wonde aw rihuhu ma hendu makko ndu. Ay, na be hara kanji ɗi noon jokkondiri. Ko imma hara on tigi, waktu makko on ko ɓuri ɗuuɗude kon e waktu on. Masalan, e nder 24 heures on, innen 15 heures de temps on, si tawi ko hendu yalta e makko on no yoni wono 15 heures de temps. Ko ɓuri ɗuuɗude e waktu makko on, hendu taƴondirta. Ko woni seeɗa o ay yaltay. Ko woni seeɗa o yaltay. Yani o wata contrôle gol hoore makko hannde kadi. Feren taƴino neeɓi. Ma bawle ɗen, woɓɓe heɓay ɗum, bawle ɗen ɗaɗɗi laasa, ɓuuri, nanga on tigi tawa no waɗa tun cot, ka woni seeɗa waɗa cot, ka waɗi seeɗa waɗa cot. Yani no yalta tun cerey, cerey, cerey. O ɗo, wa yustahabbu lahu, no yiɗanamo an yatawadda'a li kulli salatin, nde o salliganto kala julde, qiyasan alal mustahadati, ka heɓɓindirgol mo e sonnaajo sonsotoɗo. En anndi, ma en anndoya yeeso. Sonnaajo, mo ƴiiƴam woni arde mum tun, no sonsaade, ƴiiƴam no jokki ɗum tun, jarɓe, to ko ɗum wiyata jargotooɗo. Oɗo, o salligoto waktu be waktu. Ko noon oɗo mo tawata, bawle makko ɗe no jokkondiri. Oɗo kadi ko yo accu haa noddine, haa hewta ka darnete, o salligo. Fii yalti e makko ɗon, o fuɗɗaade juulugol ma e nder julde nde ɗum bonnata, ɓay o mara feere. Masalan, wata wonde 10 minutes hara e coofe ɗe yaltaali. Hani neɗɗo ko wata salligaade fayda o juula, moyen hara 10 minutes timmaali. Mara hendu ndun kadi ko noon, so tawi ko hendu, tawa wata wonde 10 minutes hara hendu yaltaali e makko, e ɗo ko ɓe accu haa yewta ka juulugol net. Fayda darnaama, ɓe salligoo ɗon, ɓe juula. Fii yaltii ɗon, ɗum ɗon bonnata. Ɓay ko ɗum ɗon ɓe mari feere. Ɗimmun ɗum almustahadatu, oɗo wonɗo e sonsaade. Wa hiya, ko wiyetee sonsotooɗo, man yajri alayha damu daiman, ko mo tawata ƴiiƴam no doga e mum tun, fi ghalibi ayyami adatiha, ko ɓuri ɗuuɗude kon, a fi ghayri ayyami adatiha, harna e ñalormaaji ɗi o woowi yiide ɗin. No anndaa sonnaaɓe ɓen, si ɓe heɓii duuɓi 1, ɓurde duuɓi wano 14, 15, ɗon haa e duuɓi 1, ɗum woni duuɓi wano 45, 50, ƴiiƴam yalta e maɓɓe ka. E nder lewru ndun balɗe, haray ɓe anndi ɗum ɗon. Ɓe anndi on koɗo ɗon aray, si hewtii ɗo ɓe na a hewtii, koɗo on neeɓataa ka ara. Jooni non, ko wiyetee mustahada, yani sonsiiɗo, ko tawata ƴiiƴam aray harna ɗan ɗon, harna e fewndo ɗon. Ka wowno laaɓugol ɗon, ara ko fewndo ɗon ƴiiƴam ɗan arata. Oɗo ko honno o watta? Oɗo wa yustahabbu laha, no yiɗanaa mo an tatawadda, nde o salligoto, li kulli salatin, o salligano kala julde, ka sahibi salisi, wano jon bawle jokkondirɗe ɗen non. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo mo o maakanno li Fatimata bint Abi Hubayshin, o maakani o sonnaajo ɗo, thumma tawadda'i, refti salliganoɗaa, li kulli salatin, julde wo julde. Tammo on, man ghassala mayyitan, mo looti mayɗo, aw bashara hamlahu, ma o soccondiri e rondagol mayɗo on, ma o ƴetti mo, o tumbi mo ka balangaaru, ma o ƴetti mo, en tout cas, o memi mo, o ƴetti mo. Oɗo, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ko maaki, man ghassala mayyitan, mo looti mayɗo, falyaghtasil, yo looto janaba. Wa man hamalahu, mo rondike mayɗo, falyatawadda, yo salligo. Wa lamma kana alhadithu da'ifan, saaga wonno non o hadis ɗo ko lowɗo, istahabba ahlul ilmi, yimɓe gandal goo yiɗi alwudu'a, salligol, min dhalika, ɗum ɗo ihtiyatan, fii rentagol. Sabu hadis on na o selluɗo, hadisaaji mum selluɗi ɗin ɓe no woodi hadis goɗɗo ko selluɗo, ɓe inni kono ko bortaaɗo, ko montaaɗo. O wi o kono fii kala o sella, kono fii rentagol, mi naati memal ko mi naataali ɓuri. Yo on tigi yo salligo ma yo looto. Kono ɗum ɗo, non karamokooɓe njettaali ɗum de. Fii on tigi looti mayɗo, o lootorta sabu ɗum. Fii on tigi rondike mayɗo, o salligorta sabu ɗum. Waɗɗaaki few. Darɗe ma ɗon, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en diina kan faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol, o jaɓana en ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Oɗo lanndi o wondema o woɓɓe no sooda o piiji piri peri ma ko piiji piri peri hara no ambala. O soodugol nden non nden ɗo haɓɓori kon no yarni ɗum ɗon no gonte e soodugol ngeygu ngu annda fii muɗum. Woɓɓe lanndi ɗo soodugol ɗi balootiiji filiperi, balootiiji ngi no woniri non. Piihoy wonkoy nder to koye gooto, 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 ko on tigi annda. Yalli haray soodugol ɗum ɗon naati e soodugol huunde nde anndaaka. No dagi. Ɗum ɗo, sabu aada on no annda ko woni nder ton kon, ara, yani, ko woni nder ton kon, hay si piihoy détail o cewkoy, cewkoy koy anndaaka. Kono jumla on no annda. Ɗo ko jumla o soodiri. Si ko piihun gootun wonɗa e soodude, kun ɗon no soomi nokku goo. A yi'ataa kun winndaaki kadi ko nii kun sifori. A sifanaaka fii makku. Soodu ɗum ɗo tun goɗɗum no nder ton. Huunde kaari no nder ton. Ii, ko hono ɗum o soodu tun, ɗum ɗon dagataako. Huunde wootere. Kono jumla no sella. Maanaa no sella soodugo on baloote ɗon, fii kara on tigi annda nder ton, conci ko woni nder ton kon fof, e no seeki, ma no waɗi ɗum, ma no wattiri ni. Naam. Oɗo lanndi ɗo kadi wondema alle hoolagol o watte météo, no janngo fiya kaaƴe walla naange yalta. Alle ɗum ɗon no ɓeyda liman neɗɗo. Ɓe wi o wano hoolagol o météo ko hollata kon weeyo ngon, enna janngo henndu wifay moƴƴi, nduluru waɗay, ma janngo ndiyan ɗan aray, ma naange yaltay haa feƴƴita, ma lewru ndu weñay e ndu arooru ɗo, ma sifa on ɗum. Hoolagol ɗum, yalli ɗum haray ɗuytay liimaanu goɗɗo. No waawi ɗuytugol, no ronka waawde ɗuytugol. Si on tigi anndi ɗo, ɗum ɗo naa gunndo Allah. Parce que jooni, weeyo ngon ko woni gaa kon, an ɗa ronka yiide, kono yoɓɓe goo no waawi yiide. Ko huunde woodunde, wonaa ndema ko gunndo Allah, ko tawata yi'ataa ko few, few, few. Naa ɗum ɓe yi'i dey. Si tawi a fiɓii wonde, ii, ɗum ɗo wonaa Allah woni ɓe hollude, wonaa Allah waɗoyta, aray, liimaanu on iwi, ma ɗuytike buy. Si hiɗa fiɓi wonde ko ɓe wowli ɗo, ko selon ko ɓe janngi kon, kamɓe ko ɓe yi'u, ɓe yi'i ko woni e yiide no memminoo kon, ma henndu woniri nokku kaari, ma ɓe yi'i durɗe ɗen waɗiri ni, ma ɗum ɗo waɗiri ni, ko ɗum ɗo ɓe analyse, ɓe ɗumanni, si Allah hoddiroyi waɗoyay, ɗum aray na ella. Ko ɗum woni on Saudi, si ɓe woni maɓe gay ɓe inna inchallahu. Ɓe inna kadi ko embere, ko aqmaru sinaiya holli kon. Embere ko satellite ji ɗin holli kon. Wano ɗi holliri nin wo, warray ni, warray ni, warray ni, bi idnillahi. E ɗum e Allah. Ɗum aray. Ko ɗum woni ko haani ko. Ɓay wonde ɓe wona ronka yaade noon few. Goɗɗo sahibu sali. Goɗɗo haray nde mo salligo, o loota e nokku ka sinti ɗon, ñande tuma sallirta. Oɗo wonduɗo e ɗe bawle jokkondirɗe. Si tawi mo salligaade, o lootay batte bawle ɗen taw noon so salligo, ko ɗum woni ko haani ko. Ɓani waktuuji ɗi no woɗɗondiri. No haani fewndo ka o salligotoo ɗon, si tawi no taƴondira seeɗa, yo lootu batte mum, o loota ka ɗum yani ka conci ɗon, noon so o fuɗɗo salligaade. Maana ko o mari feere waɗde kon yo waɗu. Lutta ko o mara feere kon. Ɓay lasli on, na yonti julde e soɓe. Wona lasli on ko wonde bawle ɗen bonnay salligi. Ɗo beru wo ko o waawi rentaade kon ko yo rento. Maana ko yo accu taw haa o annda waktu on hewti net, puisque sellata ko o salligo o mara. Ko yo accu hara hewti juste. Si no waawi newaade ka o yaha o loota sawru ndun haa moƴƴa, o loota batte ka bawle ɗen memi toon fof, noon so salligo haray ko noon woni ko haaniri. Ko si ɗum ɗon ronkike few, si inna yo salligo tun. Haray ka taƴagol hen ɗon, hollugol ɓe o tawtaali e ɗum ɗon, o accugol ñaamugol ka maɓɓe, wondirgol e maɓɓe, Yalla ara ɗum ɗon no sella. Anndi ɓeeɗo ko lanndi o ko jiwo, o heɓiri ni harna e dewgal. Jooni noon, ɓay yumma makko anndi o heɓi, ɓe huli wirtere, ta anndo, ɓe yahi ɓe bonnoyi reedu ndu. Jooni noon, o lanndiri ɗo kañum, kanko e ɓen noon ko ɓe siɓɓe. Ɓay ɓe waɗi on bone ɗon, jooni kanko, position makko on e on bone ɗon. Jooni ko yo taƴo ɓe, hara o ñaamaali ka maɓɓe, hara o ɓe huwwondiraali, fii hollugol metteeɗe, no sella taƴagol siɗɗo muɗum balɗe tati. Fii sanction ngol mo, fii yo yaggu. Ko naa yo continue taƴagol ngol. Amma noon, yaagol ñaama ka maɓɓe, ɗum kanko anndi so yahi maa so yahata. Sella ka o acca ɗon. Kono noon ko ɓaawo taw waajagol ɓe. Ɓaawo anndingol ɓe ko ko waɗanɗo naa ko moƴƴi. O waɗi boneeji ɗiɗi aggondirɗi. Ko o waɗi zina kon haa o heɓi, ɗum ko bone. Ittugol ɗum ɗon kadi ko bone goɗɗo goo. Jooni noon, yo on tigi foti kan o hatta e bone gooto. Tawa ko huunde wootere o lannditoytee. Kono fof e mum ɗum no yaltinaali ɓe diina. Aray ko yo waajo ɓe, ɓe tuuba, ɓe toro Allah yaafuye, hara ɓe wattaali ɗum, ɓe ndaara no jiwo on okkitiri e nokku goo. Ɗum noon ɓuri moƴƴude e ɗiwigol terto ɓe tun few, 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 no gara on tigi accidi ɓe Ibliisa kadi. O goɗɗo lanndi woodi tebbeeji ɗin ka supermarché ji. Ko hara naa julɓe woni e yeeyde, maanaa kañum hersi. Tawi honno woni ñaawoore fii ɗum? No dagani julɓe? Ɓe lanndi o tebbeeli ɗin ka supermarché ji. Hara naa julɓe woni e yeeyude, wonaa julɓe kipi no gasa, hara naa kadi julɓe hirsi. Taban enen tebbeeli ɗin ka lislaam, tebbeeli ɗin si naara ko liƴƴi. Dagike wo hara ko ko dagii ñaamegol, hara kadi hirsa. Ka, Ko ɓe sartiji ɗiɗi. Yo taw hunde nden taw no yamira yo ñaame. Ɗon ko daabeji ne'aaɗi ɗin e kulle burure goɗɗe goo. Ɗimmun ɗon yo taw hara hirsa. Si wariraama ni kadi maayiri ni, ɗum kadi hara ñaamataake. Iyen newnana ñaamugol ko alyahuudu e annasara hirsi. Kono non ko si ɓe hirsu, si ɓe warir tun ni, no ngara ñaamataake de. Jooni non si jiɓi, ko yo liɓe ka. Ko jiɓi, liɓi. Wona jiɓi ñaami. Hein? No haani haran tigi ɗin tebbeeli ton hara o ñaamaali ɗi few. Ɗon yo on tigi wakkilo o ñaama liƴƴi ɗin. Kono amma gerto on, ɓay ko heewi kono ɓe waray tun. Ɓe alaa hirsugol koy. Si tawi jooni, enen ko machine ɓe hirsiri. Si tawi machine on feppitay daande nden. Si tawi jooni, e misal hara ko julɓe woni e hirsude, kono jooni, adi jooni hirsigol ni junngo haa ɗuma no neeɓani ɓe. No gasa jooni hari si ɓe hirsano kolce 1000 par machine, si tawi ko junngo wona hirsirede, ɓe heɓata he feccere ɗin. Jooni ɗum aduna no hawji. Wawi si tawi ɓe programme i machine on, ko ya ñoƴƴu bouton. Jooni hannde ko hewtuge o wiya kap, ngen no feƴƴa. Ara kadi kap. Programme a wi bisimillah. Ɗon, ɗano maaki, ma anhara dama, wa dhukira smullahi alayhi fakuluhu. Ko tawata barmini ƴiiƴan yalti ka daande ɗo. Tawi inde Allah jantama e muɗum, ara e ñaama. Anda hirsugol taƴa hoore nden, ɓe wi ko bonnugol needi. Kono non harminta, siko ɗum. Kono, iskal mo wonanaɗo no woodi, telen ɗi tebbeeli, ko wona e addede ka meɗen importé, ɗum ko moƴƴi kon, on tigi rento e ɗum ɗon few. Torki Allah yo Allah okkor en lonto. Ɓay a wi go yimɓe ɓe acciti hunde, a jonnali ɓe ko ɓe jokka. Haray fayda ɗani e hoore maɗa woni. Ma on ɗaynira ɓe innama, "Hii, awa." Ɓe ɗaɓena ɓe inna, ɓe muutike, ɓe jokka. Allahul musta'an. Kala kadi ko landiɗo o, ko ɗum woni ñaawore ɗi naɓugol mbuuɗi ka banque. Ko ɓe landi ko woni ñaawore naɓugol mbuuɗi ka banque. Jooni woni waajib. Waɗɗike jooni. Alaa ko wawɗe. Jooni alaa ka woni e daɗude. Wona ka cuuɗi daɗata. Wona ka magasin ji, wona ka bureau ji. Hein? Jooni ɓay feere alaa. Ad-darurat tubihul mahdurat. Si woni feere alaa, haray ko harmuno kon dagike. Jooni noon, compte ji no toon no serti. Compte épargne no woodi, compte courant no woodi. Jooni ti uddu compte courant. Compte courant on ko ya halfinɓe. Compte. Ya halfinɓe, sa halfiniɓe, mana a jonniɓe mbuɗɗin ko a yoɓay, ko ɓe maran ma mbuɗɗin kon. Ɓe ittay lewru be arno waɗi ko ɓe tirata toon seeɗa, ɓay ɓe maranima. Ɓe inna ɓe gollitirta, kono na gonga ɓe gollitirayno. Si ndan noon kadi épargne on, si tawi ko épargne on udduɗa, ɗon ɓe waɗan, ɓe tonete. Ɗin tonoji ɗon ko tanaji, ɗin ɗon wona ya ñamude de, ko na ya accuɗi toon kadi. Ko ya yaltindi ha gayna, jonnaɗi yimɓe ɓe anda, miskinɓe ɓe anda, ɗi heɓori maɗa ɗi projet ji l'islam. Kammal ngal e sakkitora, ko wonɗo musidɗo meɗen wiyeteɗo Amadou Tahir Diallo wonɗo Allemagne, wo kamɓe ko 3 heures du matin ɓe juulata toon subaka o. Jooni noon wonay haa 5 heures du matin, ka tuuma e ɗo hara, honete lan hara wettude laaɓaali. Jooni tawi ɓe waawi ñaamude haa e telen 5 heures o, so toosi ɓe ɗuma, so ɓe accita ñaamugol ngol e nder tuuma e. Oɗo landi o wiwano Allemagne e nokkeeli goo toon ko e 3 heures du matin ɓe juulata subaka. Kono yahay ɗon haa e 5 heures hara hentaaki. Ka suuma e ɗo ko honno ɓe, honde, ko fewndo honde ɓe dartoto, ɓe accata sullagol. Ɗum ɗon ko karamokoɓe, julɓe, wonɓe toon ɓen, ko ɓe landete ɗum, kamɓe andi. En wawata wonde ga mi ñaama ko woni toon. En tout cas, ka fajiri feeri wo, ka fajiri feeri, hara ñamatake hande kadi. Jooni noon, ko honno subaka juulirte, wona ɗon e 3 heures e goɗɗum, won ɗon haa e 5 heures hara hentaaki. Ɗum ɗon, mi faamaali ɗum ɗon. Ɗum ɗon ɓe, yo ɓe lando karamokoɓe wonɓe toon ɓe.